مدك فانيدان. الحمد لله الذي أنزل القرآن وبين فيه أحكام شريعته أبلغ البيان، وشرفنا بحفظه وتلاوته وتعبدنا بتدبره ودراسته، وجعل ذلك من أعظم عبادته. كتاب كريم مبين، حبل عمين متين، وأصلي وأسلم على سيد الخلق الناصر الحق بالحق محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وعلى آله الشرفاء النقباء، وأصحابه النجوم الظاهرة النجباء. ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقدوتنا أبي الفيوضات والبركات تاج العارفين إمام الأولياء والزاهدين أحمد بن محمد بن صالم التجان، وعن خلفائه ومقدميه وتلاميذه أجمعين. تقال يتود الله جولde afa kodda gorko goto fittanu leñol woni muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. enen garti e yewtere men nde gownen wadde kala altine so woni gandanma waktu 15 ɗo e aya o habrirde tele bedda e gardugol obama e yaadiɓe muɗum. ɗum noon inchallah so allah jaaɓi eɗen gaddi koɗo o salmina bandiraɓe ɓe on saaha garten e toɓɓere meɗen so allah jaaɓi inchallah. ceerno Oumar Kane, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى صحابته الغر الميامين، وآل بيته الطيبين الطاهرين. شر أحمد من شلمني من جورمام من بلتنمام إن شلمني غري كلمة إن يابا أياو تلمبد إن بلتنمام. السلام عليكم. ceerno Oumar Seydi Kane min calmini min juurima ala kulli haalin toɓɓere men hannde koni sifori ko fati gandanma e société men. won noon eɗen gandi allah wi ko lagad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana. ñemtinire annabi ko ñemtinorogal moƴƴal. goto mon fof yo jaggo annabi waɗa ɗum idol mum. joni noon on annabi sallllahu alayhi wa sallam allah nihimo moƴƴini needima ko hawwi addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. joni noon hol sifa mo poɗɗen sifade, hol comportement mo jogorɗen ko jogade, hol konnguli ɗi poɗɗen jogade, hol yaadu ndu poɗɗen jogade, ha ande en ñemtini annabi o sallllahu alayhi wa sallam. en ɗoftimo konngol ngol allah wimo lagad kana lakum fi rasulillah iswatun hasana. ceerno Oumar hol sifaji ɗi julɗo foti siforade? assalamu aleykum lawol gongol ceerno min beltanimama ala kullin ko kalɗa ɗo ko haala mawko no feewi. wan noon annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko no mbiɗa ni kanko woni référence meɗen, kanko woni idole meɗen, kanko kadi woni mo allah tabaraka wa taala wi en ñemtin. joni noon annabi sallllahu alayhi wa sallam kanko fof ko needi, kanko fof ko jikku moƴƴo. won noon jikku makko ko jikku alqur'an. ɗum woni laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawma al akhir. ɗum tagi annabi sallllahu alayhi wa sallam daiman omo jangguina en kadi needi. o wi addibu awladakum ala salasi khisal: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli beytihi wa qira'ati al qur'an. o wi neere sukaɓe moɗon e gueɗe tati. neere sukaɓe mon e yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam. neere sukaɓe mon e yidde annabi mon. neere sukaɓe mon e yidde ahlu annabi moɗon sallllahu alayhi wa sallam. neere sukaɓe mon kadi e janngude alqur'an. allahu akbar. won noon gueɗe ɗe fof ene mofti e ɗeɗo gueɗe tati. so tawi ɓe nerama e yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam, ha sukaɓe ɓe gandi annabi sallllahu alayhi wa sallam, ɓe jangga jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam. kono ɗum ɗo aɗa andi ɗum ɗo wonko sohli. alayhi sago wadde enen fotɓe nede ɓe, enen fotɓe jangguinde ɓe sukaɓe ɓe jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam, awwalan ganden holgonɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam. wonno so tawi a anda hunde a wawa jangguinde ɗum. alayhi sago ganden holgonɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, ganden hol kanko, ganden hol jikkuji makko, holno wurdirno e sahabaɓe makko, holno wurdirno yimɓe woɓɓe ɓe ganduɗa jaɓani diine l'islam te omo wurdi mumen e saaha makko, holno wurdino e mabɓe. ganden ɗum sen gandi ɗiɗo jikkuji, ganden holno annabi sallallahu alayhi wa sallam wurduno e neediji makko, holno wurduno e suddiɓe makko, holno wurduno e sukaɓe makko. mbawen nihirde noon sukaɓe men, gandinen sukaɓe ɓe holgonɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam. annabi sallallahu alayhi wa sallam jibina ko nde annabi sallallahu alayhi wa sallam ko ni wurduno. sukaɓe ɓe gandir noon soɓe mawni ɗum woni ɓe mbawa rewde e ngol ɗon lawol. e ko wona ɗum ko gandine sukaɓe mon kadi e yidde ahlu beyti nabi sallllahu alayhi wa sallam. gandinen sukaɓe meɗen e yidde shurafa o en, e teddinde shurafa o en. ɗum ko annabi sallallahu alayhi wa sallam yimiri ɗum. gandine sukaɓe mon nereɓe kadi janggude alqur'an. nereɓe janggude alqur'an. won noon soɓe nihima e janggude alqur'an tan ɓe dañan needi moƴƴi. wa yumma Aïcha o meeɗi namdede holko woni jikku muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. o yi jikku annabi ko alqur'an.
sa jangi alqur'ana tan a andata holno annabi wano sabu gandirta ma andu holno annabi wano allah wimo walaw kunta fazzan غليظ القلب لانفضوا من حولك سنك بوند برنا غور تاكورا كو تي النبي صلى الله عليه وسلم تير شيخ وني تير محمد سامس ام حاله تير شيخ وبي تير شيخ يربي مريده بتربيه النبي لاصحابه العالين قد كفقل قدي وبي تير شيخ ام نها المود no annabi neranno sahabaɓe firti annabi omo neranno sahabaɓe holto neri sahabaɓe e gueɗe ɗiɗi kule allah ndentoɗe allah ndewe allah goppe kala ko wona allah on saaha daroɗon e alqur'ana ñimti noon annabi o sallllahu alayhi wa sallam wadde en gandi holko wiwniniide joni noon holo ko message mo mbawɗa werlade yo neɗɗo tinno wayni o neho yo neɗɗo tinno yaafo toñƴi ɗum yo neɗɗo tinno taƴo jokki ɗum yo neɗɗo tinno rokka kaɗɗo ɗum joni noon hol fayidaji gonɗi hen alhamdulillahi rabbil alamin ay ko kala ko ceerno amadou haydara wattitake ene laaɓi kono hoten jaadi toon andi annabi sallallahu alaihi wasallam enen sen duttima seeɗa ma en taw mawɓe men ɓe yo allah yoɓɓe moƴƴere amin saabu kamɓe koɓe janguinta en ko foof ko needi saɗa teski hayso ko nde saaha mo ɓurnoɗa famɗude e oɗo saaha nde ñamda saɗa ñamda e mawɓe ma saɗa ñamda e mawɓe ma taniraɓe walla babiraɓe so tawi a jooɗima mbiyanma ko hof sa jooɗima e lahal sa jooɗima e lahal ɓe mbiyanma ko hof hoto junngo ma adoyade hakkude lahal hoto sakkito e lahal hokkuneedi jaggu lahal ngal ay ɗum ɗon annabi sallallahu alaihi wasallam adi janginde o wi ya gulam sammillah wa kul bi yaminik kadi wo kul mimma yalik ñaam yeeso ma ñaamir ñaamuma hoto fooɗon ko wona e yeeso ma hoto junngo ma ya ene jawlo to ay mawɓe ɗum ɗon ɓe kaɗatno a andi mawɓe men ɓe koɓe nehanno en ko fof ɓe nehanno en koye jikkuji annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe nehanno en koye l'islam saabu hay hen ko cikkuɗa ɗum ɗo wona e hadise nabi sallallahu alaihi wasallam sa ruttima aɗa ƴeewoya a hadise nabi sallallahu alaihi wasallam ko heewi hen tawa ɗum ɗo annabi sallallahu alaihi wasallam adi haalde ɗum ko wona ɗum ko mbiɗa e jikkuji mo ƴuuri annabi sallallahu alaihi wasallam to wi en silman qata'aka wa ahsin ila man asa ilayka wa qul alhaqqa walaw ala nafsik ɗo gandirta wona mere allah tabaraka wa taala wiiri annabi sallallahu alaihi wasallam wa innaka la ala khuluqin azim allah mentira annabi sallallahu alaihi wasallam jamal allah mentira annabi sallallahu alaihi wasallam an ka gonɗa ɗo ko aɗa yooɗi aɗa non holko men wa innaka la ala khuluqin azim won noon sa joguima jikku moƴƴo tan gasi fof naati hen wadde l'islam wona tan juulde e hoorde e non wona ɗum l'islam ene namdi gurdigu yi ko gurdigu moƴƴu annabi sallallahu alaihi wasallam jangguini en ɗo holno gurdirten hakkude meɗen holno gurdirten yimɓeɓe o wi sil man qata'ak jokko taƴiɗomo mbiɗomo ya jokko taƴiɗomo on jokkiɗomo holko wi hen on awla on ɓuuri hande sil man qata'ak wa ahsin ila man asa ilayk wa qul alhaqqa walaw ala nafsik ko ɓuuri sadde ko so neɗɗo boni e ma basa waɗan abou seydi wini la ati gayre muwati mo ala yam haaju mi ala mum ɗum wona jikkuji ɗum wona jikku annabi ɗum wona jikku annabi ɗum ko jimɗo akhiru zaman gasi ɗum ko akhiru zaman ɗum holko woni jikku annabi sallallahu alaihi wasallam sil man qata jokko e taƴiɗomo wona neɗɗo waɗma ɗo haysono ko keɓa waɗma bonande seeɗe mbiya wallahi taw ka bonɗo min ɓurma bonde eyno annabi sallallahu alaihi wasallam wonani wurduno wona taw ko julɗo wiyata taw ka bonɗo min ɓurma bonde ala holno poɗɗa wadde o ɗo mo jiiɗa aɗa fayma o ko gaño ma o ne manki jokkadema annabi sallallahu alaihi wasallam jangguini en ko ya jokko e makko won noon aɗa andi womin akhlaqihi qabla nubuwa mujanabatul karahati wal harami fa yamurhum bi af'alin hisanin wa yanhahum bi aqwalil li'am womin akhlaqi qabla nubuwa yuhibbul haqqa haythu yakunu jiddan bihi yudal aminu min al awami ومن أخلاقه قبل النبوة وكان الناس إن جاءهم خلاف فيختاروا من فصل الخصام ود أوضا محمد ولولا روحه ما راه ريح ولا شيء يكون على الدوام أي جل سيدك كلا لو كشر أحمد بيدك ومن أخلاقه قبل النبوة قبل النبوة ɗum ko kalaten nan ko ɗum ko taw nubuwa ari mais joni ko ɗum ɗo ko qabla nubuwa nubuwa woni 40 makko ko adi 40 makko ko adi annabagal ngal ene ara e makko firti ko noon o wurduno gila omo woni suka wadde ɗum ɗon firti addibu awladakum bi salati khisab so tawi a yiɗi ɓiye mawna wona janngowo alquran wona diwliɗo diine l'islam ani hammo e diine l'islam gila omo famɗi
gandinamo hol annabi makko sallllahu alayhi wa sallam gandinamo yidde ahlu beyte nabi sallah alih sallam gandinamo alquran hol nafoore alquran so jangguinamo alquran so tawi o mawni o yiiɗa hunde o mawni won noon ɓe mbi e leggal on te ko guiɗe en hecci bakkere ma te ko guile so a wuuni ɗum ayi joni so tawi a wuuni hayso ɓiye tan heɗade kala ko kenduɗa ɗum so musique e ko nandi hen walla so alquran ko ɗum ɗon tan wonte sa jaggui ɓiye joni a joƴƴini ɓiyo gownuɗamo ko yebde puppeji en kala 10 heures chaque waktu 10 heures so yoni aɗa huɓɓanamo télévision omo yeeɓa hen puppeji e ko nandi hen walla gasi walla gownuɗamo so tawi théâtre uji gaari ko nandi e jeewa en ko jeebnama ɗum o yeeɓa hen kala nde hunde nde yonti o wiyata an kam ɗum ɗo jeewa en o yaltani taw sowa yaltude ayi gasi so tawi ɗum ɗon yonti tan hakkille makko wona e makko wona e ɗum ɗo wadde so tawi a wownimo heɗaɗo annabi sallah sallam joƴƴinama mbiya annabi sallah sallam ko ni wurduno ay annabi sallah sallam ko ni holgonɗo annabi sallah sallam ko ni holnde o jibina ko waktu tel holnde o ritti joomum ko waktu tel ay ɗum ɗo so ɓooyi way kono mawɓe men nden no joƴƴinanno en ene tindana en aɗa pamirta tan so tawi a andi askone laaɗo sallllahu alayhi wa sallam hol fayida gonɗen aɗa andi a wi janggen mbaɗen kono won hewɓe cikkat tan il faut ganda ko mouhammadou boun abdoullah boun abdoulmoutalib boun hachim taw ko fayida o tan kono noon il faut ganda woman yahfadu jududa abil batuli waqahullahu min sharri dirani hay sa reeni asko makko a andimo hol kanko allah ene danduma dendagal caɗele aduna joni noon hol fayida mum kadi kañum wiyete ko samara woni ɓesnode aɗa andi kala hunde ene waɗi samara holko woni samara gandal samara gandal ko gollirede ko gonga samara gandal ko gollirede so tawi en mbi joni ahlul qur'an manan to batte masal ahlul qur'an ko ahlullahi holto jomum wonata ahlullahi mede ko so tawi a janggi alqur'an tan woni ahlullah ala ko hamiluna bilafdihi kono amiluna bima fihi ko tawa aɗa rondiɓe alquran anduɓe alquran kono kadi ko gollirɓe wadde samar o ko gollirde nonne kadi jikkoye annabi sallah alih sallam ko keɗoɗen siratu nabi sallah alih sallam so annabi sallah alih sallam wiyen yen neeru ɓiɓɓe men e ɗeɗo gueɗe tati wona tan yen neeru ɓiɓɓe men e andude annabi sallah alih sallam tan ko nde o jibina ko nde o maayi aska makko ko mouhammad ibne abdullah non wona ɗum ko yen neeruɓe ɗum beele samara o wona gollirde ɓe jikkuji annabi sallah alih sallam soɓe golliri jikkuji annabi sallah alih sallam ɗum woni ɓe keeɓi samara o kono so tawi a andi ɗiɗo jikkuji an kaɗɗa tan koye andude nde mais a gollirani ɗum a heɓani samara o aɗa ko ɓuuri hawnade hen sa namdimi joni neɗɗo kiris yumum no wiyete ene andi bamakko no wiyete ene andi holno o yalti masasére no andi holno o naati réal omo andi holno o yalti omo andi kono holde annabi jibina e makka hol ñalawma mo haaɓe makkanaɓe holno ñalawma wolde bari sa namdima no foti kiris jouyi ligue champion eɓe gandi anani joni sa haali haala annabi sallllahu alayhi wa sallam so tawi a namdima noɗo joni kiris holno wiyete omo andi yummakko no wiyete omo andi kono o anda holde nelaɗo yumum no wiyete o anda holde nelaɗo yalti makka o anda holde nelaɗo yalti madine o anda no foti golowala nelaɗo haaɓa o anda holko woni wolde badiri kono omo andi holko woni ko wiyete classico omo andi holko woni gandarma ko match poule omo andi foof kono sa wimo hol gonɗo annabi sallllahu alayhi wa sallam mouhammadou wona on woni mo yimɓe ñemtinto kono noon pour o waɗatma pièce par pièce mouhammad woni o haalama suddi makko no poti ɓiɓɓe makko no poti kono sa namdimo kala ko ponnoɗen ƴettude tamen ganden hol gonɗo annabi en ƴetti tamen en gandi gonɗo kiris kala ko ponnoɗen ƴettude tamen ganden hol gonɗo cheikh tidiane walla moƴƴuɓe waɓe no makko abdoul kadir djeylani sirin touba en moƴƴere nde poɗɗen yiilade mabɓe ni battuɗen yiilade ɗum koye messi e neymar mete ko ɗum woni ko woni yidde jomum saabu aɗa andi neɗɗo sa ɓooyi heɗadema tan o welete so o welima a ñemtinde saabu aɗa anda tan neɗɗo o ko fansa crise jaa on ɓorni maillot makko jaa o ko fansa crise jaa on waddi dégradé ko nandi hen joni noon ala kulli haali wadde sa yi en ñemtinani mouhammadou en kalanaka hol gonɗo mouhammad joni noon hol hirjingo joguiɗa kada hirjini yimɓeɓe yo gandu hol gonɗo e mouhammadine sallllahu alayhi wa sallam eyi cheikh ahmad aɗa andi annabi sallah alih sallam ene satti andude a yaada ha cikka andi annabi sallah alih sallam ndeke an a suwa andude annabi sallah alih sallam ko joni ni gonɗa e fuɗɗade wiide aɗa etto e andude annabi sallah sallam mi a suwa andudemo kono noon ilmi fihi annahu basaru o annahu hayru halqillahi kullimi fa ala kulli neɗɗo hayso kam ko jikku goto ƴettuɗum e annabi sallah alih sallam a wawi wiide kam mbaɗa andi ene satti jikkade jikkuji annabi sallllahu alayhi wa sallam foof surtout kadi e zaman men kono ƴettu hayso ko jikku goto jikkoɗa ɗum e jikkuji annabi sallah alih sallam
la kulli hal yewtere nde no weeli noon jikkorɗa ɗum annabi sallallahu alaihi yewtere nde no weeli kono noon hankkadi ari haa ɗo ceerno Umar ɗum noon obama hojomaji men ɗi timmi o rokki en seeɗa ni ɗum noon ala kulli hal mbaynoɗa tan inchallah ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah kadi ma en ɓeydo yañude ɗum wonnono ko wona ko fayi ko fof hejjata e barme ɗum noon eyyi ha joni ceerno Ahmad min calminima kadi min juurimama min beltanimama kadi min mbima yo Allah yoɓmo jar barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah junnan en kadi émission o kadi ɓamtan en télé men biyeteɗo télé bedde kamɓene kadi yo Allah ɓoynuɓe e gollal mabɓe moƴƴal ngal ɓe mbaɗata ko Allah kadi hebbina hono mabɓe ha ɗum ɗo yaaji kadi leñol men mbawen kadi enen foof yitaden koye men assalamu aleykum wa rahmatullah fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi فنسأل الله بمهد الكرم صلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن به اقتدى صلى الله عليه وسلم